KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama mone mon fof inde mum ha yetti yettode mum sikkela en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗi baɗowo ko wela eɗo wela ende wela ene welira ngam humnude aadi tade woni fulɓe mbi ko aadi bil aadi salaɗe aadi ɓuuri firtude aadi amene mon e roɓindo jayendeji e kala subaka ɗo e saktirde moɗon walla aya habride Piindi TV en garti kadi e oɗo subaka hande ɗum noon paami gonɗen tigui koɗo e Daka tedduɗo Daka Madina Gounass édition 2023 joni joni o paɗen koye jayendeji meɗen jayendeji meɗen dawri oɗo subaka hande koɗo e wuro teddugo ngo mbiyen ɗo tigui e Daka Madina Gounass kono kadi ɗi garti e toɓɓe goɗɗi mbiyen ko ɗum fandal muudo ƴettu jayende Les Échos ko nden jayende puɗɗortoɗen jayenenkoɓe gari tigui ɗo e Daka Madina Gounass sababu noon ko haaldi jillu hoorejo Macky Sall mawɗo leydi Sénégal arin ɗo e oɗo aset e saaha kirndol Daka jayenenkoɓe kolliti wonde ina wayno tan ko khalife général wuro teddugo ngo hono ceerno Ahmad Tidiane Ba kañum tigui ina wayno haali golle mawɗo leydi ndi e wiide makko e ɗi duuɓi sappo ɗi fuɗɗi arde ɗo e wuro teddugo Madina Gounass ene wayno ko waɗi ko hay goto e ɓen ɗon ɓe o lomti mbaɗani ɗum woni on Senghor Abdou Diouf e on ɗon Abdoulaye Wade jayenenkoɓe mbi caggal nde o deƴƴi nde ko nden mawɗo leydi ndi Macky Sall suuti konngudi so jarnude on mo ganduɗa kam tigui woni ceerno Ahmad Tidiane Ba kono kadi o neldi duwaw walla o ñaguima duwaw dendagal on ɗon khalifa nde duwanto ɓesgu leydi Sénégal kala e kuuɓal jayende l'évidence e oɗo subaka hande kam ari ɗo e wuro teddugo woni ɗo e Daka édition 2023 jayenenkoɓe mbi ko khalife général Madina Gounass kañum tigui ina wayno joopi walla mbiyen haaldata ɓe ganduɗa kañumen goni classe politique o woni ɓen waɗoɓe dawrugol jayenenkoɓe mbi defte konngudi makko kanko on ceernajo ene wayno tan kanko ceernajo o wi ko Sénégal de gande ene jogui ko hay goto heɓani Sénégal ina wondi ko hay goto ala woni jaam e kisal e nden ko gonɗo ɗo e on tuma noon o wi ɓen waɗoɓe dawrugol yo tinno ene wayno kormo on ɗon jaam ko ɗum woni ko ceernajo o wi jayende Le Soleil jayende guindire nde kam natiri dingal no jirɗon ni ina wayno ko on ɗon khalife général mbo Madina Gounass ceerno Ahmad Tidiane Ba kono kadi e kanko mawɗo leydi ndi Macky Sall woni nde o arno ɗo jillu makko ɗo tigui e Madina Gounass jayenenkoɓe mbi ko khalifa o kañum tigui oɗo saaha hande yewtide e mawɗo leydi ndi Macky Sall e saaha guddirgol on Daka édition 2023 o wi tan ha joni ko Sénégal yo tinno ina wayno awo on ɗon jaam kono kadi yo Sénégal tinno reeno on ɗon jaam ko konngudi khalife général Madina Gounass o jayende L'As quotidien kañum naari e Madina Gounass kono noon ɓe gaari e natal mabɓe ala une ko mawɗo leydi ndi Macky Sall ɓe gaari koko fati e banggue hono transport woni yaaha gara woni transport public ɓe mbi ko caggal terre kono kadi e BRT mawɗo leydi ndi ne wayno waɗi lancé ko wiyete RTC ɗum ne kadi koko fati banggue ɗe yaaha gara leydi men Sénégal goɗɗum ko tawete hen ko jayde Sud Quotidien nden jayde natire dingiral ko wiide wonde gaz et pétrole ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi tan ko milliard uji kewɗi ina faada e fannu o ko ɗum woni ko jaynenkoɓe mbi e oɗo subaka hande ɓe mbi ko temedde jeeɗiɗi walla ni ha temedde jeetati milliard e haalis meɗen CFA ɗum woni ko faada to banggue bénéfice e kala hitande e on tum noon so rendinama ɗon e duuɓi ɗi ganduɗa ɗi ko capan tati ma tawi ko tolni e milliard uji ujunnaje nogas milliard e haalis CFA ɗum woni ko leydi Sénégal faadi e ko fati e banggue hono on ɗon recette
ko wite gaz kam e pétrole do e der leydi meden jayande vox populi kanyum ne ari e ko din wargoji bannode e lewru mars do e der leydi meden Sénégal be koliti wonde ko besnguji be be ganda ko sappo e hawrno be en ladial e wiide mabbe tan ko yidde mabbe odo saha ko wadde portude plainte fewde CEDEAO wala nimbien joddinede on plainte tonto CEDEAO e wiide mabbe non ina wayno tan ko laamu leydi Sénégal to bangi opposition hay pouvoir hay goto mbo ina ha joni haala ko yiwte fanno ko dum woni ko jaynen ko be mbi din kongudine jaaji e hello didi e nder den jayde vox populi jayde besbi le jour nden ari e kalis kono ndari koy kalis mo ganduda hande o addi haala be mbi ko Hadjibou Soumaré men do wonde hoore yo jagor leydi Sénégal kanyum tuumi Macky Sall hokkirde Marine Le Pen ko batti milliarduji jeetati ko preje meden CFA e wiide makko non kanko on men do wonde hoore yo jagor den wayno ko maw leydi ndi sahande yindirno e Marine Le Pen on opposant to leydi France en wayno hokkirimo khalis timmudo e on tum non Biram Faye jabtimo o wi ko APR e wiide makko ko maw leydi Macky Sall meeda rokkirde mo ganda ko woni Marine Le Pen ko preje o rokkimo ko livre dum woni ko woni haalde kanko don Biram Faye non o wi wonde ko Cheikh Hadjibou Soumaré ala ko woni yidde mudum so wana yidde feñje to bangue politique jayende stade quotidien ko don guddirten robinet men jayendeji hono gowden wadde kala subaka ben ngari ko ton to Angleterre ko wite football on don championnat be ngari koy défaite historique mo be nodirteble Red Devils woni be nodirteble Manchester United wiide mabbe di ko Liverpool kanyum fibe loggi ceedi de ndiga goddum ko tawete hen ko CAN U20 demi-finale hakkunde leydi men Sénégal e dolo Tunisie ko hande sanga 14h be koliti wonde ko Sénégal nana batti on don Graal woni ƴettude din don kubeji tati mawdi di ganduɗa di ko do e Afrique tigi jubbina musibe tedduɓe ko ɗum wonno robinet men jayde jeewo do subaka joni jono en mbaɗat enchaîné manam en jokkat ko fate bangue gueɗe rendo kalten ko yiwti e Dakar Madina Gounass édition 2023 hollirde wonde ko golle ɗe puɗɗima no jirɗon ni koni wonirta ha ñande altine paro so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon rendo ngo foof ne tawe ɗo e wuro teddungo Madina Gounass kono kadi dendagal julɓe gummima bang yo bang no mbirɗon ni caggal ngol kirndol e garal ɗo hoore leydi ndi Macky Sall wondude e délégation muɗum timmuɗo kamɓe kala ɓe ngari ɗo ɓe jindiri e ceerno duubuji mbaɗama kono kadi golle ɗe puɗɗima no feewi Daka e Piindi e nder Daka e nde hitande ujunaji ɗiɗi nogas tati ma en garto e janggo so Allahu lamɗo jaaɓi gam etade ɓurde yaññade e ko yiwti ko e oɗo Daka édition 2023 koɗo min kadata e moɗon Gawus Diako Djibi Dieng Amadou Moussa an ɗo e Daka Madina Gounass onon kala e kubal on calminama on juurama. ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma